يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك Oburni daha tegaka hunuma bodoginde Allah tegitago oburni daha tegaka hunuma bodoginde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗali rumede fere feeñayi windere fen jayi ɓatake bindaɗo amde nogase tati colte hitande ujunnaje nogase jeegom ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah alhamdulillah hande ko altina nogase tati lewru février 2026 en garti jokkude yewtere men tarihaji annabaɓe taw gonɗen koye annabi nuhu mo ganduɗa tariha muɗum sa hettima tigui rigui madan ko koccuɗa hen madañ ko jangguinma hen madañ ko fewnuma hen madañ ko dentiɗa hen yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman ceerno Khalid Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'aw mi duwanimama mi yo bisimilla alhamdulillah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Sy ala e annabi mo Allah jonno sawana yasin warado windere wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko mum wonema seydi Sarr en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde en gardini e calminali teddude urɗiɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ko ɗon calminen kawmen ceerno Khalil Mbaye en calmini e guiɗo meɗen sehil men Abbas Niang taweteɗo hande to Cherzi kono nawtetemo ko ha Tubunare ko ɗon kadi calminɗen Hamidou Kane a jaram mi nani ko kalɗa Seydi Kane en calmini Hawa Samba Talla toon to Wodabere tawete to Dakar en calmini moƴƴo taweteɗo ɗo Mbourɗo biyeteɗo Oumou Gueye walla Astel Gueye no beele ɗen fof mbiyan en calmini sohna Diye Seydou Sy
kono en calmini Oumar Sarr toon to Lyon kanko e galle makko kala Dieynaba Sarr en calmini ceerno Harouna Balla Ly yo Allah yoɓe moƴƴere kono en calmini Oumar Sow Baye Fall ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini Dieynaba Thioubou kono en calmini Dieynaba Lam toon to Évro en calminimo no feewi en calmini mawɗo galle o ceerno Baydama Seydi Lam en calmini Ramata Dia to Ganguel kono en calmini mawɗo moƴƴo guiɗo men sehil men Oumar Ndiaye toon to Sangelo Bali ko ɗon calminɗen Sile Ndiaye en calmini Oumou Ñalel en calmini sohna Zeynab Mbodj bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heewiɓe fulɓe ɓe fof en calmini ɗumen kono en calmini sohna Houley Ba toon to Mantala Joli en calminimo no feewi en calmini dendagal bandiraɓe ɓe mbawi wonde fof Seydi Sarr mi junnota koye calminali he en mbino ñande fof tan jubben seeɗa calminali garten woto judde ha ɓurta inchallahu taala ɗum noon mi artira ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama min calmitimama yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahman ɓe calminɗaɓe kala e dow inde mabɓe e hettiɓe kala e dendagal fulɓe ɓe kala mi salmitima e dow inde mabɓe kamɓe kala yo ɓural e moƴƴere Allah wanjo emen ya rabbal alamin ceerno Haali Abdoullahi Sy hade men yettade yewtere meɗen eɗen garta seeɗa e ɓeɗo henna moƴƴuɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeyi sababu ha yewtere buuɗaliru mene ndeɗo henna tariha Dieynaba ɓuuri rewde lawol ɗum ko caggal nde matériel o ngakki e nder miijo mabɓe wona ɓe ñaaka wona haydara e nder miijo mabɓe ɓe denti ɓe mbiya alay saago ɓe cooda machine bawɗo réglude o matériel wonno ko rowane wonno ko yewtere men tarihaji annabaɓe korka 2024 alhamdulillah ɓe mbaɗi ngal baɗal gila nden ha o ñalawma hande so korkari ko on machine wawata gollade yewtere nde seeɗa ɗum yerwo ɗum ha ɓuura yuɓɓude ha ɓuura wawde nadde e noppi ɓen waɗɓe ngal baɗal ɓe ciftorte kala saaha nde tawno kala keɗiɗo weltori nani ɓennini nani welti duwi kamɓe jeeyi duwawo nde tawno ko kamɓe mbaɗi ko ɓennata ko ɓen noon goni Alhaji Samba Gangue gorko mo wendu Bosiyaɓe e galle mum alhamdulillah ceerno Ahmadou Thiam di Baya Thiam e galle muɗum jinnaɗo tedduɗo woni Sarif Mbodj e galle mum woni joom suudu mum men sooda ko noonne kadi e jinnaɗo tedduɗo woni ceerno Oumar Ndiaye ha ton to Sange e galle muɗum ko noonne kadi fayidagal moƴƴal ngal ɓe mbaɗi taw yalti koye mabɓe ɓe mbiya alay saago o matériel dañe wawa yettade wawa yuɓɓinde ko watte ko beele yimɓeɓe mbawa naftorade yo Allah yoɓɓe moƴƴere ya rabbi ya rahmanu kala ko mbaɗɗen ɗo kala baraji dañaɗi hen kala ɓuural dañagal hen aɓe pecco hen ko ɓuuri hewde ɗum jeeyi sababu kalɗo moƴƴere noddi miijo mbaɗa hen saahaji wonko nanata beltorɗa woto fat ha mbiɗa a waɗi hen miijo tan mbaɗa walla mbijoɗa kandina e ɗum ɗo henna elle matériel baɗo ni so wayi ni ɓuuri yowano juma Touba ni kala darɗo juma o handinta juma o komi itta ɗum e ɓeyda ɗum ne enen ne ko watte e nder rendoji men yimɓe ne naftoro ko kala nde jiiɗa ɗum kala nde nanɗa mbiɗa fat min il faut mi ɓeyda hen ɗum ɗo beele ɓeydo yuɓɓude ko an tan jeeyi saabu ko watte ɗo ko fof ko mission Allah ala hen fof koni mission Sarr Abdoulaye ala koni mission Haali Abdoullahi Sy ala koni mission Saydou Abouba ala koni mission Haali Abba ala koni mission goɗɗo e goɗɗo ko mission Allah fof ko Allah tan ko lillahi wona salaire ne hen wona haydara goɗɗum ɗum noon kala ko woni Allah so duumima tan naaɗ hen ɓeydo yajje so lewre nde yaaji tan a jeyama an e felluɓe on jihad ɗum noon Alhaji Samba Gangue an e yaadima kala Sarif Mbodj ko noonne kadi Ahmad Thiam di Baya
onen e galleji mon fof yo Allah reen on suura on hisna on bi jahi nabil wara sallllahu alayhi wa sallam kono en ɗaccata mawɗo Oumar Ndiaye wela dande wela ko innata Allah wela ko zikrata tetante sange kono kadi en ɗaccata banum debbo annabi Yousufa woni sira gaako joom tengaɗe joom paɗe mukki on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Nuhu noddi laamɗo o darmasil faade Allah kañum e yimɓe mum laamɗo o noddimo ɓe kaldi laamɗo o holliti hande ne welti ko ñalawma julde so wona ɗum waramo riiwimo ceerno Khalid bisimilla maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to mbawɗa wonde fof kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajjede mum yo won e ma. Alhamdulillah Allah artiri en e yewtere men nde ngonoɗen wadde taw ko gurnameje annabaɓe eɗen goni e galle annabi Nuhu e gurdam muɗum. mi weltanimama no fewi Seydi Sarr to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen. annabi Nuhu nde noddi oɗo lamɗo darmashil kañum e yimɓe mum taw koye ñalawma julde. darmashil wattindi ko wiide sinno wonano oɗo ñalawma koye ñalawma julde sinno annabi Nuhu arno e maɓɓe koye ñalawma goɗɗo mo wona oɗo ñalawma ma o waranno ɗum warango bongo. o haalni yimɓe makko so jimi waranimo tan koye ñalawma oɗo o ari sinno wonano e oɗo ñalawma o ari mami warannomo warango bongo. Seydi Sarr e on ɗon ñalawma ko ni no mbiruɗen ni ñalawma o ɓenniri kono e nder ñalawma on ɗon debbo goto gonɗinimo kanko annabi Nuhu e on ɗon ñalawma kisi debbo o gonɗinimo debbo o wiyete ko Umratu. on Umratu gonɗini annabi Nuhu kisa jaggimo waɗimo cuddiɗo muɗum kanko Umratu oɗo wona oɗo tan noon gonɗinimo on ɗon ñalawma won gonɗinɓema ko wona on ɗon debbo tan kono ɓayde oɗo debbo o waɗi ɗum cuddiɗo tan o ittitina o waɗa bange ngam o waɗi ɗum cuddiɗo gonɗingol mum adi haalede on gonɗinimo mayin kala heddiɓe ɓe so Allah jaaɓi o jaggi on o waɗi ɗum cuddiɗo makko on debbo wiyete ko Umratu. ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Haali Abdoullahi Sy Baba Yahya Deme to États-Unis de Amérique imam en calmini sohnaɓe makko sohna Khadidiatou Deme to gonɗa kala min calmini min juurimama sohna Mariama Deme ha to Dakar min calminima ceerno Khalidou kanko Baba Yaya jaafoɗon hande dirmalli kewat tan cukke noppi mon ɗi dande ko fuɗɗi maɓɓede wona hulde korka noon mbaɗandi sosoɓe hande belto seeɗa kono ɗum kam son mbawi ndeeƴon mi wayon o wi sa jaggui longguere ɓakke a weddima e ɓalal samat kono ma dañ ko nanggui neɗɗo ni saɗa nodda yimɓe faade Allah walla aɗa waajo yimɓe walla aɗa wasiyo yimɓe walla tindini yimɓe walla aɗa findini yimɓe woto tampu woto haastu woto nekku haal tan hay soko neɗɗo goto ma dañ famde tawtuma mbasa telde ɗum tagui neɗɗo o rimi haali tan mi woppi mboɗo e gallam mi haaɗiɓe calima mi haaji ɓiɓɓam ɓe cali mi haajima rewɓam ɓe calima mi haajima ɓe cali noon woppa ala kala ko ari koye ma artata haal tan so ɓooyi wasara so goto
arta heeda bangue ma wattude ko baba haali ko gonga walla he ko nene haali ko gonga walla he ko dede haali ko gonga walla he ko ceerno haali ko gonga wasra goɗɗo kadi ara ni yarata ceerno haali a jarama yalla yo moƴƴen ceerno haali Abdoulaye Sy debbo biyeteɗo Omrata jaɓimo o waɗi ɗum cuddiɗo mum cuddiɗo makko beele ko on jibinanimo sukaɓe makko ɓe pop walla ala salmitimama lawol gongol Seydi Sarr alhamdulillah on debbo o waɗi ɗum cuddiɗo o wiyata ko Umratu mbete ɓe jibdini on woni mo jibdini sukaɓe jeegomo sukaɓe tato worɓe e sukaɓe tato rewɓe ɗum woni ko jibidini e oɗo debbo biyeteɗo Umratu en calmini sohna Kajja Mbayi to Sanwa oɗo Umratu jibinanimo ɓiɓɓe tato worɓe ɓen mbiyete hen goto wiyete ko Sam goɗɗo wiyete ko Ham tataɓijo o wiyete ko Yafas ko ɓe tato worɓe o jibinanimo kadi tato rewɓe ɓen rewɓe mbiyete ko hen goto ko Haswatu goɗɗo o ko Saratu goɗɗo o ko Bahyuratu o jibinanimo ɓeɗo sukaɓe tato wadde oɗo debbo Umratu ɓe dañji ko ɓiɓɓe jeegomo hen ɓiɓɓe tato ko worɓe tato ko rewɓe fodde no mbiɗen ni caggal ɗum e on ñalawma gonɗinimo o debbo goɗɗo o wiyete ko Walabu ko noon debbo goɗɗo o wiyete on Walabu jibini ɗum ko Ajwil biyeteɗo Ajwil ko on jibini Walabu bintu Ajwil on ne kadi annabi Nuhu resi ɗum on jibinani annabi Nuhu tan ko ɓiɓɓe ɗiɗo tan o jibinani annabi Nuhu ɓiɓɓe ɗiɗo o jibinani annabi Nuhu ɓe hen goto wiyete ko Bilwas goɗɗo o wiyete ko Kana'an o wona Umratu o jibini ɗum ala ko Walabu o jibini Kana'an ko ɗum waɗi sababu Kana'an o ruttima e diina maɓɓe moɓe jogino adana o kono ko caggal nde o gonɗini noon Kana'an o gonɗinino ko adi caggal ɗum noon o rutti e diina maɓɓe ma en kaal kanko so Allah jaɓi holto o wattinto inchallahu taala caggal ɗum noon kanko annabi Nuhu woɗɓe gonɗinimo worɓe e rewɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdoulaye Sy nelal makko ngal fuɗɗima wadde junge nde tawno neɗɗo ene welto saɗiɗen saɗa haala yimɓe ene nana ene jaɓa ene paama ene garda seeɗa kono weeɓani tawno he annabi men sallallah alayhi wa sallam fuɗɗode nde muusi satti riiwa joña yenna ala fof ko wiyaka ha ridda ha yalti ɗum jeeyi sababu sa darima peele Allah tan a dañat añɓe a dañat ufniɓe a dañat ɓe jiɗani a dañat ɓe ballata kono ballal Allah so ari tan a yiyat foof newto kamɓe ɓen fof ɓe garta nde tono wonano añɓe wonno koɓe paamani neɗɗo yahata daña gañoɗo ne saɗi hedoro neɗɗo wasde famdema tan joñoma ceerno Haali Abdoulaye Sy en calmini Alhaji Samba Gangue kame galle muɗum ha toon to France jeyato wendu Bosiyaɓe ko noonne kadi Alhaji Ahmad Thiam di Baya Thiam ha toon to Sinthiane Padal kame galle mum tawi toon to leydi France ko noonne kadi mawɗo men Sarif Mbodj ha toon to France kame galle mum sohna Soda nawtembe ha toon to Dondu ko noonne kadi mawɗo men Oumar Ndiaye nawtemo ha to Sange wela dande wela ko yettata Allah wela ko mantata Allah e wiide Alhaji Samba Gangue en calminiɓe en juurimamaɓe e banum debbo annabi Youssoufa Sira Gako
yo Allah yoɓon moƴƴere ya rabbi ya rahman. ceerno haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu rewɓe jaɓimo worɓe jaɓimo no foti jaɓimo e oɗon saaha tan ceerno Khalid. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Eyyi kanko annabi Nuhu gonɗinimo e on ɗon ñalawma to banggue worɓe e to banggue rewɓe, sa rendini fof ko 7 neɗɗo gonɗinimo e on ɗon ñalawma gonɗinimo ko 7 en calmini sokhna Fati Mariam catal Mauritanie, en calmini Houray Ndiaye catal Mauritanie. gonɗinimo 7 neɗɗo taw ko hakkude gorko e debbo. caggal ɗum kanko annabi Nuhu o wattidi omo waɗa jalte makko, so natti seeɗa kadi o yalta o faya e yimɓe ɓe gonɗinani Allah ɓe. kala ñalawma o yalta omo nodda ɓe, ya qawm ubudullah ma lakum min ilahin gayru la sharika lah. Hey mon yimɓe, ngare gonɗine Allah, ngare gonɗine Allah, gande alana on deweteɗo kanduɗo e rewede so wona kanko. O ala mo rendi dewal, o ala mo rendi laamu. Ngare ndewe oɗo Allah. E on saha yimɓe ɓe gonno ko galleji, somo haala kaɗo haala ɓe jalta ɗin galleji ɓe tiindo e makko kanko annabi Nuhu. so ɓe jalti ɓe tindima e makko, ɓe gona e weddade mo kaaƴe, ɓe gona e fiide mo paɗe, joguinoɗo lowtol foof ɓe gona e fiide mo. ceerno Abdoulaye Sarr ɓe piya mo ha o faɗɗo, ɓe nangamo ɓe beddoyomo e jinde ɗo rufete kurjuru non mbiyeten walla mbalicci, ɓe beddoyomo toon. o wona toon hen saaha taw omo faɗɗi ha o semora, so semori o ummo. so ummima o yaha o mumtoya ƴiƴam ɗam ha laaɓa, gona ɗam e yeeso makko e comci makko. so mumti ha laaɓi, o salligino kanko annabi Nuhu, o juula darɗe 2. so juuli darɗe 2 o duwo. so juuli darɗe 2 o waɗa duwa makko, o gasna kadi o immo kadi o jokka golle. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou, enen kala en denti en mbi alhamdulillah, en jetti Allah nde Allah yaltinani en ngol ɗon leñol, en jetti Allah nde Allah hawridinani en e oɗon fatara woni on jamanu. sabu ɗum ɗo henna ko hunde hulɓininde no feewi. est ce que en jetti Allah, en juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam, nde Allah waɗi en jiyaɓe e leñol nelaɗo. hande o fof newima, sa bajotoɗo saare wuuro, yimɓe jaɓɓoma, jaɓɓorma autoji men, jaɓɓorma pucci, jaɓɓorma motoji e weloji, jaɓɓorma innali Allah. moni kala surmito, looto, ñanto, ara ene heppa kadi ko juuranma alhamdulillah. yettude Allah. ceerno Khalid, hande sernaɓe wajotoɓe dariɓe koyɗe ene darni Allah yo ɓeydu darde, ɓe ganda hande noon Allah nana jariboroɓe ko heewi, sabu ɓe dañi hande hay ko annabaɓe dañano alhamdulillah. en calmini Hammadi Sow ha toon to Lobali, e dow indema en calmini Lobali naɓe kala. ceerno Oumar Samba Sy wela duwaw weltare ɓiɓɓe fulɓe, min calminima ha toon to Magama. Alhaji Adama Sall min calminima ha to Dakar, Libreville Gabo. Hajja Sokhna Diko Diaw Dendam yiɗa ñebbe, mi salminima ha to Dakaru, mi miccanoma ha to Libreville Gabo. Sokhna Falimata Gueye mi salminima, mi nawtuma ha to Dondu, mi nawtuma ha to Dondu, mijonoma Dakar ha to Libreville. Ane joom galema Abou Wade mi nawtamo ha to Dakaru, ha ton to Libreville. kono kadi
on jarama yalla yoɓon moƴƴere mi nawtoma toon to Ali Wuri ceerno Haali Abdoulaye Sy eskey annabi Nuhu fiye wedde e jinde rutto mom to ƴiƴam mum rutto kadi duwono leñol ngol ɓe ganda ko jami ko woni ɗo wonko janguinta ko heewi ceerno Haalidou bisimilla maɗa. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ɗo Suwadou Ba to catal Mauritanie Binta Ndiaye catal Mauritanie Dieynaba Thiam en calminiɓe. Seydi Sarr o juula darɗe ɗiɗi kanko annabi Nuhu o gasna o duwo o wi allahumma ghfir li qawmi fa innahum la ya'lamun e hema jomon yaafo yimɓamɓe kamɓe ɓe gondi tan ko ɓe ganda eskey Allah e nela ɗum ƴew tan golle ɓe mbaɗatamo ɗe e kanko ko duwoto ko an jiyaɗo Allah jangu e ɗum ɗo jangu tinno ɗaɓɓu wonde jaafotoɗo hen saaha waw serdude yimɓe andu neɗɗo baɗirɗo teyi e neɗɗo baɗirɗo majjere mbawa serdude yimɓeɓe kala neɗɗo eto andude oɗo holko waɗiri ko waɗi ko oto yaw oto fondu yimɓe wona baɗɗomo hunde fo tan mbiya aɗa waɗa cekkene ɗoɗo ɗum artir hakkille ma hen saaha neɗɗo ne waɗa hunde taw o waɗiri ko majjere kono sinno Allah luɓinomo faama muya o waɗata no ngallo gollal tinno an neɗɗo woto heñoto yaaru jam jam yaaru seese andu neɗɗo fof to tolni e kadi holno foti gollidede en kaali ɗeɗo jewte wona tan mbeɗe heeɗo ene weeli tan mbeɗe haaɗo ɗon ala wona heɗade tan ngam ene weeli ala ɗeɗo jewte ko jangde woni hen ha daña ko koccuɗa hen annene naftoroɗa e gurdam ma ko annabaɓe ko wondunoɓe Allah koɓe Allah suɓino taw enen nanni e mumen jikkuji moƴƴi jikkuji baɗɗi fayida taw ɗin jikkuji hokkataɓe wuudude e yimɓe kala taw ɓe tampani taw eɓe dañinoɓe gurdi ene ɓe gurdiri e ɓen taw ɓe tampani annene nana jewte ɗe keɗoɗa jewte ɗe cuɓoɗa hen annene ko enen naftuma e gurdam ma ko enen naftuma e gonka ma ko enen naftuma e gondigal ma e yimɓe ɓe gurduɗa ɓe taw ko e nder jewte he e nder gurnameje ɓeɗo ɓe Allah suɓino gittuɗa ɗum nanɗa ɗum cuftiɗa ɗum nanduɗa e hoorema joguiɗa ɗum gurduɗa hen ɗum waɗi dañƴa no gurdirɗa hakkude ma e wondiɓe ma taw a tampani jewteɗe ko ɗum woni koɗe jahata tinnoɗen saabi Allah etoɗen dañde hen jikkuji moften ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey machallah o wasiya labtuɗo ko ɗum ɗo hen woni dewal Allah nande nde kadi ko jabde Allah o wasiya woni dewal Allah nande nde woni jabde Allah jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere oɗo histoire annabi Nuhu wonko janguinta ko heewi ngara e yimɓe mbiyaɓe nottoɗe Allah ɓe calo ɓe piima haaɓe beddoma momta ƴiƴam ma duwonoɗaɓe kadi mbiya yaafoɓe Allah wondi ko ɓe ganda gurda ni ñande kala an hande Allah wanma lomtiɗo ɓen annabaɓe ne nelaɗo men tedduɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wiiri ulama o ummati ka anbiya bani Israila lomtoɗa ngara e wuuro mbasa teddinede walla teddungal ngal manka ela wuuro ngo taw ko teddungal ma tan personnel an a heɓani halis walla a heɓani teddungal walla wonka heɓani tan gedda wuuro ngo wona to banggue Allah koto banggue ma an aɗa foti ƴewtade jaɓɓal ngal jaɓɓata ngal beele ko jaɓɓal Allah jaɓɓuɗa walla ko jaɓɓal hoore ma jaɓɓuɗa hande noon sa yaɓɓi jaɓɓal Allah tan Allah yaɓɓanma jaɓɓal mum sa yaɓɓi jaɓɓal maɗa tan jaɓɓal ma wona jaɓɓal ma il faut no yimɓeɓe ganda holmoɓe ndewata ko Allah hol noddowo o noddata yimɓe faade Allah onne kadi foti jangguede yo Allah won balɗo ceerno Haali jarama en calmini sokhna Diary Haydara mo weltare ɓiɓɓe fulɓe sokhna Aminata Siré Sall
debbo mo babaɓe mo weltare ɓiɓe fulɓe jatigam babaɓe min calmini min juuram madame Dia Seydi Anne min calminima an e joom galle ma to Côte d'Ivoire ha toon to Mauritanie sokhna Houley Thiam debbo mo Yacine Lak ha toon to yiɗɗo Sar Abdoulaye Sar Haali Abdoulaye Sy yumma almuɓe min calminima Kadja Oumar Dia Khadidiatou Oumar Dia mawnam ha toon to Wudduru e dow indema en calmini sohnaɓe Wuddurunaɓe kala nonne kadi mawni men sokhna Fadimata Moussa Gassama mi nawtuma to Ndulmaji tawete hande to Dakaru ha toon to Wakam ceerno Haali Abdoulaye Sy no foti duuɓi annabi Nuhu noddi yimɓe faade Allah aɓe cali Seydi Sar mi salmitimama en calmini sokhna Habi Sar to catal Mauritanie Hawa Amadou Diop Hawa Diallo Salmata Diba en calminiɓe e goni koto catal Mauritanie yiɓɓe ceerno Khalidou caggal ɗum ceerno Abdoullahi Sar alhamdulillah ko ni woni no annabi Nuhu wi yaafo yimɓam ɓe ɓe gondi ko ɓe ganda hoddira Allah ni no mbiruɗen o ñiɓiri ni e yimɓe he omo nodda ɓe e Allah eɓe cali o woni hen fodde duuɓi temedde tati wona duuɓi temedde tati o noddiɓe te wona ɗum tan ala kono o ñiiɓi e oɗo sifa e oɗo fannu fodde duuɓi temedde tati omo nodda ɓe ɓe cuwa jabde Allah ko nde o nani nde o dañi hen duuɓi temedde tati omo nodda ɓe noon taw ɓe cuwa jabde Allah nde o fuɗɗi noddude ɓe yoɓe ngar ɓe jaɓa Allah ha o dañoyi duuɓi temedde tati omo nodda ɓe ɓe cali ko nde o dañi hen duuɓi temedde tati ko nden lamɗo oɗo sanki lamɗo biyeteɗo Darmachil sanki ko caggal annabi Nuhu noddiɓe e dewal Allah ha dañi duuɓi temedde tati ko ɗon lamɗo o sanki nde lamɗo o sanki ɓiyum lomti ɗum nde o maayi kanko lamɗo o ko ɓiyi ko lomtimo ɓiyi ko wiyata ko Tawbin lomti Darmachil taw Darmachil o ko kañum jibini Tawbin o oɗo Tawbin Seydi Sar ko kanko ɓuri bonde e bam makko kanko ɓuri bewde e bam makko kanko ɓuri bonde e kala bange façon to kefaragal so wonde neɗɗo kittuɗo so wonde neɗɗo jawɗo warde so wonde neɗɗo bonɗo ñawoje kanko daɗi bam makko ɗum waɗi ko kanko lomti babiraɗo o sahade babiraɗo o maayi hakkunde nde annabi Nuhu fuɗɗi noddude ɓe ha dañi duuɓi temedde tati ko ɗon babiraɗo o kañum kam maayi kanko oɗo Tawbin o ƴettiri laamu ngu o jokki ko bam makko wonno e gollude ɗum noon Seydi Sar ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey annabi Nuhu ɓeydima dañde haaju ndingari bondi o kefere bonɗo fodde duuɓi temedde tati aɗa nodda jaɓani Allah maayi ɓiyum ɓurɗo bonde ɓurɗo bewde lomtima ceerno Khalid ɗon e jangguine ko gueɗe ɗiɗi ngoodi aduna en woodi aduna en tan ko bonde walla moƴƴude ɓeɗi tan kalte moƴƴani bonani on hewani haalede hay so maayi bonɗo kala histoire ari histoire makko haale moƴƴo kala histoire ari histoire makko haale bonani moƴƴani o on ko hakkude ɗata woni on haaletake ɗum jeeyi sababu Allah ne haaltanen ɓe bonɓe wonnoɓe leydi ndi bonni bonande bonde Allah ne haaltanen ko wayno annabi Nuhu en moƴƴuɓe moƴƴinnoɓe ha hande jokki haale ɗum noon an keɗotoɗo so tawi ka bonɗo ƴeew fewtude beele jeyɗa e tarikaji moƴƴi ɗi ɓuri bonde aduna foof ko andude ko bonɗo heddo e bonantumago mum walla gona bonɗo calɗa yiide bonande ma jiiya tan moƴƴo jiiɗa wattu ɗum bonɗo saabu kala neɗɗo bonɗo so yi moƴƴo tan yiɗa ɗum wattu ɗum bonɗo
ɗum tagi moƴƴo ne so yi bonɗo tan yiɗata ko yo bonɗo o wontu moƴƴo. ɗum noon ƴeewen rabtede gonten moƴƴuɓe yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman. ceerno haali a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini Mamadou Ndiaye walla mbiyenmo Mouhamadou Ndiaye to Sinthiou Diam Dioro tawete tan to États-Unis d'Amérique neɗɗo moƴƴo jiyaɗo Allah kame galle mum e sohnaji mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi Abdoulaye Daouda Niang sohna Aminata Ndiaye e Amadou Souleymani ɓe kala ne tawi dentaliɓe Sar Abdoulaye Sare gardegol ceerno Ousmane Ly e sohna Maymouna hande o toon to Nouadhibou to leydi Mauritanie. ceerno Haali Abdoulaye Sy no foti duuɓi annabi Nuhu noddi faade Allah o lamɗo keso ɓurɗo bamum bonde o. a jarama Seydi Sarr en calmini sohna Houleye Batu Mantula Jolie a jarama koni woni no alhaali يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل ali o yaari kanko oɗo tawbin o lomtima bam makko kanko ɓuri bewde ɓuri bonde bam makko caggal ɗum annabi Nuhu jokki ene nodda ɓe yoɓe ngar ɓe ndewa Allah no annabi Nuhu ardanno e bam makko ene nodda mo ngare ndewe Allah ko adi kañum ne wuli ha joni ene ara ene noddamo kanko tawbin yo ar o rew Allah o rewna yimɓe ɓe Allah o noddiɓe kanko annabi Nuhu e dewal Allah fodde duuɓi 400 o noddiɓe duuɓi 400 ha o naatoyi e duuɓi 500 ɗum ko jiida e gadani ɗi ala ko caggal nde oɗo laami tan o noddiɓe duuɓi 400 ɗin jawti o naati e 100 wattude 5 nde suwa gasde fof yimɓe ɓe ene cali notademo haɓe keddi e alhaali maɓɓe moɓe keddino kamɓe yimɓe ɓe kala nde ɓe nani sawtu annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ɓe ƴetta peɗeli maɓɓe ɓe mbaɗa e noppi maɓɓe ɓe ƴetta peɗeli maɓɓe o watti hankadi so ari omo haalna ɓe ngare notoɗe Allah ngare ndewe Allah ngare mbaɗe ndani ɓe ƴetta peɗeli maɓɓe ɓe mbaɗa e noppi maɓɓe oto ɓe nande ko haalata ko sibi no ardata e maɓɓe ni heewi ñande fof ko garɗo joni noon ɓe ƴetta peɗeli maɓɓe ɓe mbaɗa e noppi maɓɓe ngam ɓe natti yidde nande ni ko haalata ko ɗum kam Allah haalani en to Qur'anil Karim joni noon e hoddira Allah adana ɓe ƴettanno ko kaaje ɓe beddomo ɓe cikkanno soɓe mbaɗi ɗum tan mawo yawa dartade e on saaha o woppaɓe ɓe daña jaam ɓe jokka e golle maɓɓe ɗe ɓe gonno e wadde kala ñande ɓe piimo haw fadɗi so ɗifti somo arta gongol elle ko ñande hen tan o meeɗi arte ko sakkiti ko ɓe natti fiide mo soɓe coynimomo tan o fuɗɗima haalde ɓe ƴetta juuɗe maɓɓe ɓe ƴetta peɗeli ɗi ɓe mbaɗa e noppi maɓɓe woto ɓe nande ko haalata ko ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou on systéme omo heddi ha joni kono ko bahliɗo seeɗa sa jooɗima aɗa haalda e galle ma walla aɗa haalda e suddiɓe ma walla aɗa yewtude e mabɓe ko jiɗɗa haalde ko ɓe jiiɗa nande ɗum walla yimɓe jiiɗa nande tan jiiɗa koɓe ndiwa guertoɗen heɓoyi kus ɓe jiiya joomum wona e felɓindema yiiɗa sukkude noppi mum kam kono ƴeewa tan ko riiwi so baali en so guertoɗe en so fiide cukalel ha waya en beele hankkadi haqqillaji fof jiiɓo an ko ponɗa haalde ko ni mbaɗa découragé natta haalde ɗum ɗe gueɗe kala ene galleji he won ko jiɗɗa haalde ko joomi jiiɗa nande ɗum ndiwkino guertoɗe walla piikino baali walla pii cukalel ni ha waya
hankadi an kaalowo o noon ganda e hoore ma ɗum ɗo kala ene jiya e gueɗe ɗe ganduɗa saɗa haala mo kaldata o yiiɗa nande ko kalta ko o waɗat feere kala no telƴiniri walla wooda mo eridade dow walla wooda mo noddidade dow an hoore ma so ɓoyi mbaɗa découragé walla puissance mo joguinoɗa yidde haalde o usto way kala haala ha ɓooya tan neɗɗo goɗɗo helɓina tan wona e haalde to deƴƴa seeɗa walla yimɓe mbiye keɗe ɗe deƴƴa seeɗa sa renki sa arti tan puissance mo joguinoɗa o a nattat jogade on puissance ɗeɗo gueɗe kala ne jiiya e gueɗe ustoje haala neɗɗo ɗum tagi neɗɗo sene haala tan yo yimɓe jaab heɗade sa jaaɓi heeɗa tan ma jaab ko koccuɗa hen ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yob moƴƴere en calmini ceerno Demba Huudu Taal gorko moƴƴo laaɓɗo reedu jaajƴo battuɗo haqqille muɗum e Jayde Weltare TV battuɗo haqqille muɗum e yewtere men tarihaji annabaɓe ceerno Haalida mo salminma no feewi ceerno Demba Huudu Taal ha toon to États-Unis d'Amérique joom woyndu joom furmburu mo ganduɗa hande jaɓɓal mum ne yooɗi no feewi kadi jaɓɓal mo kala ko yidde findinde yimɓeɓe ha wooda ko goni yo Allah wallu ya rabbi ya rahmanu en calmini sohnaɓe makko woni sohna Faty Mody Dia denɗam min calminima sohna Zeynabou Djiby Alpha Dia e sohna Aminata Mamoudou Sow min calmini on ha toon to Silla Worgo min calmini dendagal sohnaɓe Silla Worgonaɓe kala e dow inde moɗon yo Allah reen suura hisna ceerno Haali Abdoullahi Sy ɓe cukka noppi mabɓe ɓe helɓina haala makko ɓe tardina jaɓɓal makko ɗum foof omo jokki noddude ɓe faade Allah ceerno Haalid no jokkiri faade mabɓe salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini Oumou Ñalel e Dieynaba Saydou Cillel ko ni ɓe mbaɗata no mbiɗen ni Seydi Sarr ɓe ƴetta juuɗe mabɓe ɓe mbaɗa e noppi mabɓe woto ɓe nande ko Nuuhu woni e haalde ko ndeysan ɓe beddi momo kaaƴe يا بسلم ثم سلم على النبي أموني يفنو مني الله تجدو أبرني داها تجاك هنما وغض مني الله تجدو أبرني داها تجاك هنما وغض مني o wittoro ko e beddaji he omo wulla dane makko omo haala yo yimɓe ɓe ngar gongdina Allah ɓe gacca cakaneje ɗe ɓe goni e dow mum ɗe so ɓe jiirimo noon tan ay to ɓe goni to taw aɓe ndendini toon kaaƴe ha heewi ɓe beddomo kaaƴe ɗe tawyamo less kaaƴe ɗe ne gimmo bangi yo bang o on saaha noon o yana o faɗɗo ɓe cikka o maayi ɓe jaaha ɓe goppomo so ɓe jeehi ɓe goppimo Allah adda diweje ɗi diwa ɗi gara ɗi ceŋodira bibje majji e dow makko kanko annabi Nuhu ɓe gona ɗon ha juuta o ɗifta so ɗifti kadi o yaha fala zala kadhalika hatta marra alayhi 6 qurun si seerani ko ni ɓe goniri e makko haw wirti ɓarnuji 6 duuɓi 600 Allahu akbar o naati e duuɓi battoji 700 ɗi ko ɗo henne laamɗo lomtinoɗo bamum biyeteɗo Tawbin o lomtino ko bam makko biyeteɗo Darmashil oɗo Tawbin kadi ko ɗo maayi oɗo Tawbin ko ɗo maayi bam makko maayi e yeeso annabi Nuhu o lomtima kanko o yeehi o wurdi annabi Nuhu haɓe dañi duuɓi 600 kanko ko ɗo o maayi to ɓe naati e duuɓi battoji 700 ɗi ko ɗo o maayi o maayi annabi Nuhu kadi jokki gurdam aɗa andi annabi Nuhu dañi duuɓi kewɗi o dañi duuɓi 100
e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi kanko annabi nuhu ko ɗum woni ko wuuri duuɓi ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nayyi ɗum o wuuri ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma kono mbaɗa andi ko ɗo yewtere nde haɗata so Allah jaaɓi janngo jokken laamɗo lomtinoɗo bamum maayi biyeteɗo Tawbin hol lomtiɗo goɗɗo no wiyete e holi kanko so Allah jaaɓi ko yewtere men janngo ɗum noon Seydi Sarr mi salminima mi duwanimama en duwanima windere nde fof en ñaaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum heew e dendagal julɓe to ɓe mbawi wonde fof amina ya rabbal alamin kono eɗen mbasi yo yimɓeɓe tinno ɓe janga dewal mabɓe Allah yo yimɓeɓe tinno ɓe janga dewal mabɓe Allah ganden ko ndeweten Allah ko holno waɗete ganden holno Allah rewirte haade men rewde Allah tinnoɗen saabi Allah eɗen ñaaga ɗum yo Allah yantu hen yo Allah won ballo yo Allah newnu moƴƴere ɗum noon Seydi Sarr ruppuma haalno hokken hawrude e janggo inchallahu taala jotten issa annabi nuhu alayhi salatu wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh توريت الإنجيل زبور المختار قرآن دوام برد من يا فما آدم إليك يامو دندمانوه سبب من يا فما آدم إليك يامو dandamanoho sabu gordo winde dandama Yusufo e wayndo nano Yunus nde modino a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamina annabi nuhu wuuri 1240 ujunere e temedde capanɗe nayyi ndungu en keɗima nelal makko duuɓi temedde jeeɗiɗi omo fiye omo daase omo wedde e ɓe laamɓe ɗiɗo ɓe o hawri hakkude baba e ɓiyum tinnoɗen nanen ko haalete nde tawno neɗɗo ne tiiɗi hoore neɗɗo ne yurmini eɗo kala haaltete ɓe jeehi ɓe jalti aduna ha laaɓi moni kala ruttima e joomum enenne kadi ko ɗon paaɗen yo Allah rokku en nande ko haalete yo Allah rokku en jabde ko haalete yo Allah rokku men teskodirde moƴƴere yo Allah rokku men rentade ko boni bi jahi nabiil wara Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe pop hay goto en ɗaccani en calminiɗo henna sohna wonni pen mo ganduɗa ko debbo moƴƴo laaɓɗo reedu baɗɗo fayida an e joom galle ma e ɓesgu ma e golle ma foof min calminima min dewni calminalli henna e musidɗo men Ahmadou Bari gorko mo jowol sohna Khady Diallo ha toon to Espagne debbo moƴƴo jiɗɗo tarihaji annabaɓe moƴƴo jiɗɗo annabi Yousufa banum debbo annabi Yousufa woni gonga min calminima min calmini ɓesgu ma min calmini dendagal bandiraɓe men rewɓe tawi tawi to Espagne nonne kadi sohna Mariama Sy min nawtuma ha to Wourossogui an e joom galle ma min calmini on min juurima on min duwanima on min ñaguima on duwaw yo Allah ɓeydane jaam ɓeyda sutura ya rabbi ya rahman ceerno Khalid Abdoullahi Sy a jarama ɗum ɗo wonno yewtere min gaddanno moon hannde ha janggo so haji Allah rahman ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko moon dulmaji yewtidanno e musidɗo mum ɓineni mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy mo soringo dande welde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga Boseya to karallagal to ko Saydou Abouba Amadou Seyba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musiɓan tedduɓe nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en
yen kodde jango orodo winde yettoden godani bakan kala kala julel musabum wadi